Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. La tunkaru, mana ko la tunkaru wala tunkir. Andi ko nahyu, ka ko nafyu. La tunkaru taghayyuru al-ahkami bi taghayyuri al-azman. Kono mo waɗi istifham ɗo, siyaago on ko imma la tunkir taghayyur al-ahkami bi taghayyuri al-azman, ma ɗum la tunkaru taghayyur al-ahkam bi taghayyuri al-azman. Si ko landa o wayno, o wiyayno hal tunkaru taghayyuru al-ahkami bi taghayyuri al-azman. Yani yarli no wi'ay gasata nde ñaawooje ɗen wayloo si tawi zaman o waylike. No woodi ñaawooje hiɗe wayloo, zaman o waylike, kanji kadi hiɗe wayloo. Waawi. No woodi ɗe wayloo tafi zaman. Juulugol waktuuji ɗin ka juulirɗe, e fewndo kadi ɗe juuleteeɗe. E anndi jooni en innay ɓay hari Nelaaɗo ko fewndo fana ko juulayno ko fewndo. Ko naange liije hoore enen jooni accen haa tun, accen haa tuma iwtuɗen golle. Awa, e futuro o juulen ɗon. Hoorugol suumaye. E anndi en innay jooni, awa, lewru suumaye no kadi woni arɗo jooni, ɗon haray ɗum annaaki jooni accen, sottinen ɗum waɗen e lewru goo, halde fotten e lewru goo. Ma hajju ngu jooni ɓay, jamaa ngi no ɗuuɗude, jooni au lieu hajju ngu yo wonu e donkin tun, jooni waɗen hajju ngun e nder hitaande laabi tati. Ɓeeɗo yaa hajjoya ɗo, ɓeeɗo kadi yaa hajjoya ɗo, ɓeeɗo kadi yaa hajjoya. Ma jooni, en waawi ittude ɗon enen, Afrique de l'Ouest, CEDEAO waɗana ɗo kañum kadi hoore mum suudu Kaaba, kadi hajja, ɓee to kadi waɗana hoore mum to suudu Kaaba kadi. No waawi wonde. Wootinigol Allah wonde Allah ko gooto. Sifaaji makko ɗin, innde makko ɗum no waawi changeade, waɗa changeade. Yo no ahkamul amaliya, pratique, ka pratique gol ñaawooje goo. No waawi waylaade. En wonno ka defte ɗo hanki, al ijtihadat al bashariya qad tataghayyar bi taghayyuri zaman. Ko enen jooni calcul ɗen ko haa jooni enen ɗum ɗo ɗum ko ni gasta ngal dewal ɗo e dewe goɗɗe goo, ko ni gasta en juulirde. Masalan, wano nde juulirde ɗo, heyno ampuuji no woodi, no gasta en heɓi feere waɗen climatiseur ji, no ɓuuɓi ma ventilateur ji, waɗa baafe, waɗa vitre ji, moƴƴina haa moƴƴi. O noone ɗo, taghayyara wad'ul masjid bi taghayyuri zaman. Hay naane tan kana julde makko naane nde wawno. Tawi. Kono jooni seppayɓe, hari yawgol fayde ko seppugol, ma jawgol hoore gelooɗi, ma pucci, ma babbi, ma mbam pucci. Kono jooni ko otooje, motooje, e terenje, e avionje. Jooni alhaali on no waawi changude modèle no piiji goɗɗi goo kesi ɗin, kono na asasiyat, asasiyat on changeataako jooni. Donc ko fof sabita. Kono hato ñini e dartugol qaida o moƴƴi, no woodi ahkam ani layyina wa marina, qabila li taghayyuri al-dhuruf, dhuruf mahalliya, al-makaniya wa zamaniya. Goɗɗo ini ɗo wo mo halfinaama jawdi. O jogii jawdi ndin dumunde. O inna halfinɗo mo on ene, ɓay ni jawdi no waali ɗo. A acca mi gollitira ndi jawdi, o inna gollitira. Eno sende ka gollitira. Ɓay law ko jaɓata kalifa on, ɓe haldaano ɗum. No selli. Madama o newni. Sawa'an adin lahu ibtida'an aw adin lahu lahiqan. Foti o newnanno mo yo golti jawdi ndin fewndo ko o jonni mo ndi tun. Tagi ma lawnu hari ɗum ɗon feeñanaali ɓe. O ya hato ñinaande goltirgol ndi. Ko ɓaawo ɗum o lannditiimo fewndo ka o newnani mo won, o tagi ka gollita. Ko on tona golti jawdi ndin hara o ya newnanaali mo. Goɗɗo lanndi wo si tawi salligi bodiri almaami e nder julde nden. Falan fof de ɓaaɓaajo ko lontoo mo. Ko nanogo mo nanngita mo ka ko ñaamo mo. Kala sini hay ko ɓaaji ɗum. Kono julɗo on, ko ñaamo ngon o haani gollirde. Si o jonnay goɗɗo, ko ñaamo o jonnirta, si o jaɓay, ko ñaamo o jaɓirta, si o ñaamay, ko ñaamo o ñaamirta, si o yaray, ko ñaamo o yarirta. Ɗum noon haray ko ɓuri moƴƴude yo pooɗir on tigi junngo ñaamo ngon. Kono so pooɗir wonaa ko, naa ɗum bonna. Kono noon,